Assalamu alaikum ya jamaaji. Mi sani onon fu worbe e rewbe. Miɗo yelani on fu on yambe kam. Yowa min bo mi jamo ko ɗume. To hande bo mi waddana non video mi wino on ndeya prochaine video en wolwanno dow hala yide ko larani sardi yide hakkunde gorko e debbo. Wato no ɓe joɗirta ha foyer maɓɓe ɓe nana belɗum. To hande ɓurna foyer fu ɗo mari problem jonde, ɓe ɗo mari saɗirma masin. E ɗume waɗi bo hande ɓurna man fu ɗo ko larani hala sarɗi yide on. Wato hande a te'i an gorko a te'i debbo a waddi mo nder sare ma kam na ngam aɗo yiɗi mo. E an debbo bo a jaɓi gorko te'i ma o waddi ma ha mako kam na nga aɗo yiɗi mo. To amma hanon man bo ha en nana belɗum kam sai en tokka sarɗi yide bo nga en fu ɗum yide man on hauti en. An gorko a te'i debbo ma dalila yide mako on. An debbo a jaɓi gorko te'i ma bo ɗum dalila yide mako on. To yide man on hauti en, yide man on bo tan hauti en ngam en ɗo yiɗotiri on waɗi en wari en hauti en fu babal gotel. To ha non go en ɗon giɗindiri go en tokkata sarɗi yide no hani. Yide on hauti en nden en tefata maunungo yide man, en tefata mo'ungo yide man. An debbo, an gorko a waddi debbo a wi aɗo yiɗi mo. Yide ɗo na wigo goɗɗo a yiɗi ɗum be hunduko tan non. Min ɗo mi yiɗi ma dai aɗo joɗi non tan non. Na non. Ha goɗɗo anda a yiɗi mo ɗo na be hunduko tan. Ɗum larani wato yo ha comportement ji ma be action ji ma. Noi aɗo jogitiri goɗɗo man, no aɗo faliri mo, noi aɗo diwnina mo. Ɗo on woni goɗɗo heɓtata ko a wi aɗo yiɗi mo be hunduko ɗo. Ɗo bo soto alamaji ɗo fu ɗon hama nden goɗɗo heɓtata aɗo yiɗi mo. To gorko ana waddi debbo. Debbo kam hani to o ɗon hama ɗo, debbo ka sai a holla mo yide. En fuɗɗira be je worɓe tawon ngam en yottan je rewɓe bo on fami sike. A holla mo yide. Debbo ɗo mari haje manego. A manta debbo, a diwnina debbo, a enɗa mo, a holla mo yide ngam debbo kam wala ko yiɗi. Ha worɓe be rewɓe ɓuranen yiɗugo hala yide. Kanjum on bo sembe maɓɓe kamɓe. Ngam wala debbo je yiɗa hala yide. Debbo ɗon très sensible. To hanon man ɗo an gorko sai a enɗa debbo, a manta mo, a mana mo, a holla mo yide. Kujeji petel en ɗon negligea ɗo kanjum on mo'inta yide plutôt. On fami. Kanjum on vo'inta yide. Kuje petel en negligata ɗo irada ko nandi je t'aime hande to aɗo dilla a nanga debbo ma a wubba ɗum, to a warti a waɗina mo bijou, a joɗa a mana mo, to o ɓorni voɗi ma a mana mo, to o defi weli ma a mana nyamdu mako, o mori morɗi ma a manana mo morɗi mako, o fauni o yiwi o ɗo ura ma a mana mo, a mana mboɗirka mako, a manta tappule mako, kala ko a andini daidai o waɗi patɗo a mana. Ngam debbo kam famu an gorko, debbo kam o yiwan o laaɓa o fauna. To o yiwi o laaɓi o fauni ɗo ɗum an o faunani. A fami sike. Nyamdu bo to o defi ɗo o ɗo rena nde a wiyata mo nyamdu ɗo weli, a mana nyamdu mako. To o fauni bo o ɗo rena yake a wiyata mo yo kai amma pauni ma ɗo woɗi, amma hande bo no a woɗiri ni bebi am, kai sheri am Allah andi je hande mboɗirka ma je hande ɗo ɓeddi. Kala debbo fu ɗo yiɗi non. E nden an gorko a wari go a waddi debbo go ɗo pat a wiyata mo. Debbo fauna ɗo rena ha a mana mo, a manta mo, wala ko a wiyata mo. A yi'a mo a itta gite. Fere ka wi'a ma yo laru limse lam ɗo woɗi na, a ɓamta hore, voɗi. A tigga gitegal fere wala ko a wiyata mo. Ɗo bo na derriraɓe na yahai.
debbo fu ɗo mari haaje manego a mantamo kuje petpetel ɗo a fami sike je t'aime hande to a warti ɗo a wara debbo to a warti ɗo a joɗa a manamo a joɗa a nyama nyamdu mako kai nyamdu maɗo Allah andi weli hande debbo mako defata nyamdu welndu ta hollumo yo nyamdu ɗo welai a hosa a vikita ɗo nanon be hakkilo on a hollitirta ɗo nyamdu ko waddanima a tawi ndu welai ɗo min kam wayni am nyamdu ɗo ka waɗi ni bo a'a kai waɗa e ni bo a waɗina e kai a waɗi mi waɗai e ni bo a waɗina magi ɗon na kai magi ɗo wala mi yejjiti malla magi ɗo mi waɗi ɗuɗai be hakkilo kai ɗo na sai a ɓedda ɓura banni o firi a mesure ɗo hollita be hakkilo amma worɓe fere to ɓe tawi defai ɓe ɓerna ɓe hola noy ɗo aɗo ɓedda mo saklugo on a fami sike to debbo kam bana dede no mi wima debbo kam ha nana belɗum debbo kam sai a manamo a mantamo a fami sike dede ko o waɗi pat paune mako mboɗirka mako tappule mako morɗi mako limsel mako nyamdu mako haalaji bo a joɗa a yewta mo belɗi ko nde dingu sedizugo mo a fami sike ko nde dingu senugo mo be kalimaji belɗi a fami sike nde a warti o ɗon fu ƴownumo wara o joɗa sera ma a famina to a heɓan o wala dow kosɗe ma a moytamo a famina a yewtamo haalaji belɗi a fami sike ndeni a ande fu tani waɗa balɗe 3 a yewtaymo haala yide kam a yewtamo haala yide no yide wonirta a yewtamo sarɗi yide dede ko a mari haaje a fami sike to ɗum banni on no ɗum wonirta be debbo a fami sike to onon rewɓe bo gorko on aɗo mari ɗum kam go'o sai an bo a holla gorko ma yide sai a ɗowtana gorko ma ngam gorko bo kala worɓe pat yiɗi respect debbo yiɗi debbo ɗowtana ɗum kala gorko fu yiɗi debbo mum ɗowtana ɗum fame onon bo a fami sike to a ɗowtana gorko ma a waɗana mo kala ko o mari haaje fu kuuɗe fere diga o ƴamayma tawa a waɗani mo a fami sike gorko ma wari dillugo a ɓamtanan mo do'a gorko ma wari dillugo a jaɓɓita mo a fami sike a waɗana mo ko ɗan bijou sheriam so to a warti to o warti a jaɓɓa mo to a jaɓɓi mo go a servana mo nyamdu mako a hokka mo ko ana nyami to on nyamdai a arti mo nyamugo bo to a servani mo nyamdu joɗu sera mako oɗo nyama aɗo ƴama mo noy journée hande bo kori a warti jam noy kuuɗe mon noy ha ton bo noy comri noy a joɗa aɗo yewta mo dede ko nandi banni gorko fu yiɗi banni a faala gorko ma e nden bo ha a nana belɗum a ɓedda darajaji ma ha yeso gorko bo a dinga debbo ta a nyorwa debbo ka Allah on hokki ɗum daraja Allah on waɗani debbo ɗo mari daraja ha ɓuri sembe a fami sike debbo sai yiwa debbo sai a yiwa a laaɓa nde ni a andi fu a faunana gorko ma aɗo ura aɗo morima hande ko aɗo huwa kuuɗe fere ɗo lattani aɗo laaɓi dedei sokkoto a timmini kuuɗe ma kam lattani aɗo laaɓi ha a wonata laaɓa ɗo worɓe pat yiɗi non ɗo ɓesdugo yide hakkunde ma be gorko ma on a fami sike to non man ɗo haalaji man go bo an fu a habda a yewta haalaji belɗi a yewta gorko ma haalaji belɗi ta lattani kanko tan wi'atama haalaji belɗi a fami sike an fu ni a yewta gorko ma haalaji belɗi haalajiji je senata goɗɗo kalimaji yide to tani waɗa ba mi wi waɗa balle 3 ni on gewtai haala yide on gewta haala yide on wadda haala yide an debbo ta jaɓo daraja ma usta ha gorko ma ko nde tefuno daraja ma ɓeddira ha gorko ma noy daraja ma ɓeddirta ha gorko ma bana yande o yima be daraja o wi o yiɗima o yiɗi o te'eɗo ko nde ta jaɓu daraja ma ka usta ba yande o yirima ɗo a fami sike tum lattani daraja ma ka ɗo ɓedda aɗo waɗa ko ɓeddatana daraja a fami sike kanjum on hani to ɗo bo ɓeddugo daraja man ɗo larani ha dede ko mi wima hande a ɗowtana gorko hande a yiwa a laaɓa a nanana gorko ma a ɗowtana mo dede ko o wima pat a nanana mo a fami sike a nyamdu a defa a ler ngam rewɓe fere ɗon ɓe sefna ɓe wadda defata woɓɓe ka defata woɓɓe bo defata ha ler je hani goɗɗo fere ɗo hutinira be ler mum ler ni ɗo warta no nyama o lora o dilla kugal mako to hani non debbo kam
hani to a yotti a debbo ɗo aɗon ha suudu maɗa kam seni a jogita kilantama no hani a mara bo watoyo dedei ko gorko kalifirtama pat andi ando a yotti debbo ɗo dedei ko kalifirtama kam fu habdu kombatu a mara ɗo fu hama to banni on hani hakkunde gorko be debbo kam to sarɗi yide kam yide ka wala mo yiɗande ko mo yiɗi yide gorko yiɗi debbo yiɗi hande kam ko ɗum puldebbo to ni o heɓan dottijo ɓe ɗo famri wala mo yiɗa hala yide ko mo yiɗi hala yide to ngam man ɗo yide ɗo sai en jogitira ɗum jungo ɗiɗi tokka sarɗi yide bana ko mi wimon kujeji petpetel detailji petel petel himɓe accata ɗo kanjum on woni nyamdu yide kanjum on ɓesdata yide hande ko larani je t'aime hande ko larani mi yiɗima hande ko larani kai mi yelwima a dilli ɗo ni a acci am feere am ɗo ni hande ɗo ni a neɓi ɗo ni miɗon numama tan kujeji petpetel ɗo yide kam yiɗa maunitare yide ka goɗɗo itta semtende be maunitare woɓɓe yide ɗo ɓe ɗo ngaɗa maunitare a yiɗi goɗɗo kana wala no a waɗira maunitare aɗo yiɗi goɗɗo amma a wi'a aɗo mauniti a wiyatamo kuje feere a'a mi yiɗima ɗo ka ɗon ha gorko ɗon ha worɓe be rewɓe fu to yide ka sai a itta maunitare a itta semtende ha a nana belɗum kam dedei ko hani ha yide man fu ɗo sai goɗɗo waɗa hunde ka to a andi a waɗan ka a waɗa to a waɗata bo a waɗata banni on yide ka yiɗi itta semtende be maunitare fu to assalamu alaikum deriraɓe sai prochaine vidéo bo en yewtan ko larani jonde duniya ko larani hala konne en ko larani onon kam ɗon jor to ni Allah mumin kadi yewwa